ceerno Habib o wi amma ceerno Abdullahi Aan ceerno ena yettira en Allah ena yettiramo Allah jangde rewɓe ɓe wuro ngo fof sen jii Allah walli en ɓamtima sababu ceerno addimo yo jangin Allah waɗi hen wune kala ko ɓiɗɗo debbo dañiɗo e jangde ɓooyi jangede de kono ko daña joni ko kay barke Allah e nelaɗo mum e barke ceerno ceerno rewni ɗum koye juuɗe ceerno Abdullahi Aan galle o fof wuro ngo fof ina rendi ɓernde wootere e duwanade ceerno Abdullahi Aan yo Allah yommo moƴƴere yo Allah ɓeydan mo sembe yo Allah waɗan mo hen barke naftira ɗum ɓesgu ngu fof leñol ngol fof fofof Allah waɗi sababu o jangde rewɓe ɓamtiɗo e wuro he koye juuɗe makko Allah rewni en jetti hen Allah en jettanimo hen Allah oye ganduɗo ɗum ko noon wayi mo anda ɗum yo andu ɗum o jangini rewɓe dattima worɓe fof o wi hande almuɓe makko ɓe janginta mbaɗa tafasir mbaɗa fof kala ko ronkono waɗede rewɓe no mbawi wadde ɗum barke Allah e nelaɗo mum e barke ceerno e makko Allah rewni ɗum jabde jibinede e wonde almudo woppi haajuji mum woppina haajuji mum ari naftora nafti yo Allah yommo moƴƴere yo Allah ɓeydan mo moƴƴere kala ko dilleteɗo e jangde worɓe e rewɓe sababu o ko barkini hen yiya ko Allah rewni ɗum koye juuɗe ceerno Abdullahi Aan o wi enen fof ganden ɗum kala mo andano ɗum yo andu ɗum amon ɗo ko nafti ko kala gonduɗo e makko naftorto jangde so jaɓi so jaɓani kadi fiyamo ha Allah bonnamo sabu neɗɗo ko ma hame nde tuuta ko moƴƴi jangde kam ko noon wayi Allah walli noon Allah na waɗi hen wune ko gollata ko gollani ceerno ko alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jettanamo Allah ko jiidi ko fof no yettane Allah en jetti hen Allah no feewi so ɗum ɗo ena dañe ma dañe baɗowo ɗum e baɗɗo ɗum o wi kanko sohna Aissata janginowo ɗo wonko naftori e ceerno Abdullahi Aan nde o wawi wadde nde o wawi ɓeydude ko waɗata ko en jetti hen Allah en jettaniɓe Allah ceerno Abdullahi yo Allah junnu ya ɓooy wawande hoorema ya ɓooy naftude julɓe ɓe gila min jiima ɗo ko nafoore ɓolde min jii e ma emin jettira ɗum Allah nde Allah addan min ma e barke ceerno mbawɗa wonde hen pellital ma fofof min nattino yaynade wendogo koko ɓooyi koye jangingol ma min batti yiide rewɓe ene immono jangoya wendogo wonno ko neheede haade locol nan toon sa ala toon aɗa andi wonko woni hen ndeke nen worɓe so dañino hono ma en
jangde hadi yeeso worɓe ɓe noon dañani ɗum ko yanɓe ndiyam dañani ɗum yo Allah rokku min hono ma laabi ujunnaji yo Allah jabana min du'a o yo Allah wiltin haqqillaji ɗi fewde e diine moɓe jiɗana moɓe porsete moɓe pindinte moɓe kalante ñande fof allahumma salli ala muhammadin wa sallim baba amadou oumar sow o wi wonde ko ceernajo haali ɗo ko tan o yinno haalde o wi kanko e sohna aissata jiidi nene e baba o wi ceerno amad de kalannoɗo ɗo nane o wi on enen fof eɗen gandimo ko ceerno men kanko woni joom galle aissata omo walli no feewi masha allahu ko ceerno haali ko ceerno Mouhamadoul Habib ko gonga eɗen mbawi settade ɗum eɗen jetta Allah no feewi eɗen jettana ceerno men Allah no feewi e addudemo oɗo ceerno Abdullaay Aan o wi saabu Aissata ko waɗata ɗo ko o yi bam maɓɓe ɓooyi yidde ɗum e yiɗandemo ɗum wawoyi wonde goonga tabidde haqqille makko haa o ñiiɓi heen ko barke Allah e ceerno Abdullaay Aan o wi ko ɗum ɗo o yinno haalde o wi kanko kam omo yondini e haala ceerno Mouhamadoul Habib ko so wona tan sembindemo wiidemo ko ɗum goonga eɓe jettira ɗum Allah eɓe jettira Allah ceerno Abdullaay Aan sinno ko sago makko ngol ɗo yettugol waɗete e noppi ceerno kamɓe ɓeeɗo tato ceerno Ahmad Ammar ceerno Abdullaay Aan e ceerno Ahmad de o wi fodde ko jinnaɗo o yehi ko aɓe mballiɓe no feewi to banggue hakkude maɓɓe e diine maɓɓe e banggue hakkude gondigal maɓɓe e hakkude maɓɓe e almudagal maɓɓe ko yettude Allah noon haalira ko yettande Allah ceerno men kadi haalira allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno Ahmad de wi julɓe jaafo seeɗa noon ceerno Abdullaay Aan oɗo Allah waɗimo koɗo ceerno yinno qur'ana wuurira ɗo koɗo ceerno yinno qur'ana wuurira ɗo ceerno men oɗa Ousmane Ba docteur ceerno o ceerno men Ousmane Ba docteur ceerno men o o meeɗi wiidemo wi ceerno yo duwano duɗal ngal ɓamto duɗal galle ngal so ngal wuuri duɗe aduna ɗe fo nguurat o wi o daarimo o wi mbiyata noon mataw ka fotani haalde ɗum o wi Allah ne andi kanko o deƴƴi ɗum duuɓi jonɗi o wi lan 2000 o yehi juuriyade Mamoudou Alhaji o wimo min mbiyatemi ko Mamadou Huudu kamɓe ɓe mbiyatamo ko Mamadou Huudu o wi Mamadou Huudu wi ceerno yo wat feere duɗal ngal ummo oto haalino o deƴƴi Mamoudou wimo ni Allah waɗi ceerno e Alaji Saydou Kane o tawiɓe eɓe jooɗi e less caali ɗo o wimo ceerno o wi ko sal ceerno o tawnoɓe o wi Ousmane Ba winomo ni deƴƴumi hande noon mi juurino Mamoudou Alhaji o wi kam
yomi haalane yo duɗal ngal duwane yo duɗal ngal duwane ɗo woni gurdam duɗe ɗe ɗo woni gurdam duɗe ɗe ceerno wiimo alaji saydou teski men mbaɗi ɗo ngaari nanngam en mbaɗi ɗo ngaari mbarɗen ɗum o saɗa teski en mbaɗi ɗo ngaari nanngam mbaɗirɗen ɗum ko alhaali duɗal ngal o wi ina wona heen so Allah jaɓi o wi ina wona heen so Allah jaɓi ina wona heen so Allah jaɓi ina wona heen so Allah jaɓi joni noon Allah waɗi joni noon Allah waɗi ndengal wurtare ndengal wurtata nde oɗo Allah wurtiniri ngal oɗo ceerno Abdullahi Aan Allah wurtiniri ngal alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim eyyi ceerno wi eɗen duwo o wi julɓe fof jarama fodde ko yiya ko ene yette Allah ene welta fof addi ɗum ko alqur'ana sabu barke alqur'ana arda noota ko alqur'ana o wi hankadi ko duwogol en jetti Allah eɗen duwo ceerno Abdullahi o wi ma jaafoɗon seeɗa de o wi fodde ko kalɗon ko arabe ɓe mbi ko wal alhaalu arabe ɓe mbi ko wal alhaalu in urrifa lafdan in urrifa lafzan فاعتقد تنكيره معنا فاعتقد تنكيره معنا wonko haalaɗo o wi wonko haalaɗo fittande noon ko gaño joomum fittande noon ko gaño joomum fittande no wawi funtude neɗɗo fittande no wawi funtude neɗɗo nannamo ɗum jaɓnamo ɗum o waɗa ko kanko kono eɗen ceerna Allah fof ko ceerno o wi wona sembe wona hattan wona baawal wona gandal fof ko sembe fof ko kanko ceerno fof ko kanko o wi eɗen jettira Allah noon nde gollira ɗen ɗum kono hay huunde ala ko gonɗen heen hay huunde ala ko gonɗen heen hay huunde kadi ala ko gonɗen heen hay huunde ala ko gonɗen heen seede mum taarikh duɗal ngal ko holno ardi e jungo makko o wi kanko ceerno Abdullahi nde o arata ɗo o ari ko e yamirore ceerno men o wonno ko cilon on saaha caggal nde o immi murtani o wiimo kanko ceerno o wi ceerno Abdullahi yo ya cilon o jokkita fodde ko heddorano ko o wi kono taw wonno anniya makko ko ruttade murtani kono kanko ceerno o holliti tan yo rutto cilon ni woni o jokkiti fodde ko heddorno toon ko ñande o gayni windande makko sakkitinde e malaqiya suud maraqiya suud ceerno wi yo arɗo tawi julde korka ne heddi balɗe ɗiɗi o ñaagui ceerno omo yiɗi yaade Dakar o jultoyto jinnaɓe makko to o fuɗɗo arde ɗo o yamiri o wi o waɗi noon o yeehi Dakar o juuli nde o juuli Dakar janggo mum tan o dawali Madina o ari ɗo ko ari ɗo ko ceerno nangimo ɗo fodde yontere
caggal ɗum o wimo yo yaa Dakar haande o nelanimo fof jamma goto tan o noddimi téléphone oy ni woni jamma goto tan ceerno noddimo téléphone wonno ko alhamisa ene jofi aljuma o wimo aset o ngara ni woni aset o ari o yetti aset dimas o tawi ceerno no dawana ɗanngal l'islam o wimo yo arɓe jaada ɓe gondi e ngal ɗanngal fofof ɓe garti omo wondinimo ɓe gondi fodde lebbi 9 kono hay hunde ɓe kaldani haala jangde ha e lewru korka ha e lewru korka nogas e jeegom ñane hen hawruno ko alarba wendogo o yalti boleru o namni to ceerno Abdullahi woni hawri omo jooɗi to caali ɗo omo fadi ceerno o wi nde o ari nde o wiimo mi haalni ceerno Ahmad Tidiane Dahiru so wasifa joofi jaadon nder galle to puɗɗa duɗal ngal Allahu akbar o yi ko ni ɓe jewtidani hay hunde wona eɓe kaldi hen ko adi koni tan ni woni ɓe jeehi jama juula gasna wasifa joofi o lamditi ceerno Abdullahi to woni o wi o ari to yeeso ceerno o wi ceerno Tidiane Dahiru ko mbino mami ko on saha kanko ceerno o waɗi fatiha e salatul fatiha gasna kanko ceerno Abdullahi Aan e ceerno Ahmad Tidiane Dahiru ɓe gimmi ɓe ngari ha to caali to galle baba Sherif ɗo ko toon duɗal ngal wonno ɓe ngari ha ɗon ɓe dari o wi ceerno de jogino anniya ko ya ɓamtanmo duɗal ngal kankone o wi fatiha e salatul fatiha e anniya ceerno o waɗi du'awu o yeehi o woppimo toon kanko ran gooto on sahaa noon o yahoy nder galle to pour hirjinoyde sukaaɓe yoɓe ngar so ɓe jannga o wi ko ni duɗal ngal fuɗɗori wadde fof ko kanko wadde fof ko kanko wadde fof ko kanko ɗum waɗi hay deftule ɗeɗo ɗe jiiɗen eɗe mbaɗe jooni Allah waɗi e hitande adande nde won sukaaɓe wonnoɓe to Faas eɓe gonduno e hajjaru Gibayel kankone nde o tini duɗal ngal fuɗɗitima ɓen o artiriɓe kamɓe fof Allah waɗi noon won woɗɗoynoɓe hen kisa Allah waɗi gooto reeni hen ɗiɗo jofni hen jettini alluji maɓɓe e lewru korka o wi holno mbatten kanko ceerno Abdullahi o jaabimo o yimo no mbaɗirɗa fof no gandirɗa mo moƴƴere makko e neware makko sa ɓurani rentade tan sa renaki aɗa wawi hen ferguitade o wi ala aduna ko ballodiral o wi min de miijotonomi kanko ceerno Abdullahi o wi mo miijotonomi so reftama e sifa dental ɗum no wawi wonde sababu kirjugol jangde nde o wimo aha ko noon mbatten
kono laawol gadanol ngol nder galle to reftano ko nder galle to reftano o wi yo ceerno men Ceerno Ibnu Umar yaadu e maɓɓe kamɓe ɓe keddi to caali to on sahaa ko tato wonno ɓen defti mo wuuri mum noon o wi yo adde to caali ɗo ko noon deftugol ngol fuɗɗori hitaande fof ena ɓeydo fuɗɗorino ko tato hitaande rewnde hende ɓe gonoyi nayo hankadi ne ena yaha tan ena yaha ha alhamdulillahi rabbil alamin o wi wonti hankadi hitaande fof ko capanɗe en jettiri ɗum Allah kadi eɗen jettano Allah ceerno kadi fof ko himme makko ko du'aw makko ko himme makko ko du'aw makko ko himme makko ko du'aw makko oɗon jarlo oɗon jaafo machallah wi julɓe jaafo ceernajo o ko ceerno mawɗo radiyallahu ta'ala anhu o wi ko neɗɗo usti e hoore mum ko ɗum woni ko timmi e muɗum ko timmini e hoore makko ko ɗum woni ko usti e makko ko haali ɗo e ceerno ko eɗen gandi wonano kanko eɗen gandi kadi wona kanko eɗen gandi kadi wonoyta kanko kono eɗen gandi kadi wasata wonde so wona kanko ɗum ɗo ko tawfiqan ilahiyan wona kanko waɗani hoore makko ko Allah waɗi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim